gongol kadi siya e maada biido yaaba do ko kadani da e wado ko jorto maaka majje hen jorto maada kam majje hen heddo kam danje e waaje danje oi saahibi be kay a jaarno do men oi tum non non bandiraabe be jaarnaam kam be ko kadi be jaafne kadi oi bokku do nokku muudum bayno ku goddo kala no yaaji baasara kam ko manki di mo hen no rabbi di ko baasara kadi ko bitti di mo hen baasara kadi ko ani mo hen dum da ko waade hen mi dum dum e dum de dum da ko ko waade hen mi dum dum de kono ko ko waade hen mi dum e mum de ano ro bandu e dum de oy dum da on ko yetti reede dum alla oy do mun kadi jaare e limbaadi oy alla andi be yimbe be do tolliri e neddo neddo yimbe be ene tolliri neddo o ene kadi mo godin faabu o yehe be fof e ko wada be fof wana jeyaado e wuro he tan wana kadi gondo e saraaji he tan oyi kala ko watte yimɓe ɓe ene malli e ɗum ko yetta fof kadi yimɓe ɓe ene janti hen ene waɗa sahaaji ni ko poɗɗa ƴettaneede a ƴettaani yimɓe ɓe ƴetta ɗum mballondira tawa ni ana yantaani hen mbaɗa kadi ɗum gayna ɗum baɗa sahaaji kadi mballondira e munen ɗum baɗa sahaaji kadi kañumen tan mbaɗa ɗum ene feeñi ene yaaji ene sari yimɓe ɓeɓe jinndiri noon jiiri noon naniri noon ngandiri noon paamiri kadi hono noon oyi ko seerembe ɓe kaalata ko oyi fofode ko yimɓe ɓe tan oyi so waɗama ko yaaji ko yimɓe ɓe oyi so waɗama ko tiiɗi ko yimɓe ɓe so waɗama ko timmi ko yimɓe ɓe so heɗondirama kadi ko yimɓe ɓe so jooɗondirama kadi ko yimɓe ɓe so jabbondirama kadi ko yimɓe ɓe ene woodi hen kadi ko wirnaadi gite meɗen enen fof